Ɓe, assalamu aleykum, wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum. E kala annooɓe ken kay ɗon anndi, jeudi jeɗen fof si 22 heures yoni, haray ɗon ɗo ndaaron DJ Bella Jooɗi l'homme fort. Paykun mon kun, giɗo mon on, mo haaɓata o, siccata on, wonta e ɓaawo mon. Min mi kadi miɗo anndi on wonata e ɓaawo an. Ko noon Allah waɗi. Dara mi salmini jama on fof na o ma o. Hannde kadi en arti ka émission men, Ndaaru Yiɗa, ɗon anndi jeudi jeɗen fof. Ko émission wiyetee Ndaaru Yiɗa. Forcé, so a ndaari, a yiɗay émission on. Voilà. Ɗo noon en tardi 25 minutes, kono noon en rattrapay 25 minutes on yeeso. Parce que ko 1 heure tan wonɗen waɗde émission on, hay seconde ratta. Musidɓe, ɗon anndi Bella Jooɗi arti hannde kadi ka émission mon. En salminay neeniraaɓe ɓen, e baabiraaɓe ɓen, e kotiraaɓe ɓen, e soriraaɓe ɓen, e kala mon ɗawro ma. En tout cas, Allah no tawi ko satti e hoore mum. Yo Allah lan ɗon ittan mo hoore cam moƴƴere, parce que hiɗon anndi ko ɗum tun nafata cellal ngal, nafata hay mbuuri ɗin si ɗa mari sa sella, haray c'est un peu gauche. Donc, haray na droite woni ko gauche. Haray salmi jama on fof, voilà, ndaarooɓe Jama TV ɓen fof. Ɗon anndi ka réseaux sociaux, surtout ma ka page Facebook, ka Instagram, ka TikTok, ka YouTube. Haray fof no salmina, no weltana. Hiɗon anndi si ɗon faala ndaarde émission on, on naata direct ka paramètre mon walla naaton ka Play Store, e télécharge on application Jama TV on, installe on ka télévision mon, waawon ndaarde émission on partout e nalla on konto won ɗon. Dakar, région de Dakar on, ɗon waawi jooɗaade ka suudu mon, nanngon télé on, ndaaron Jama TV. Donc ɗon ko haa ɗon min waawani on. Ɗon anndi, voilà. C'est comme ça, télévision autrement, la télévision de jeunesse, ɗo ko Jama TV. Ɗon anndi kala ko jeunesse on fewndini, e kala ko min faala kadi hollude jama on, min hollay. Ka politique kadi aussi la même chose. Min wi on, quel que soit alpha no faariɗa ka télévision ɓe, sa tawi min ga, en hawrondiray, en faamondiray, en faltondiray. Ko Pullo Fuuta en ɗo. Musidɓe yiɓɓe, ara hannde kay mi arti kay émission mon Jama TV. Donc, ara en salmini jama fof na o, ma o salminen association ji ɗin fof. En accaali hay gooto, surtout ma l'association Pottal Fii Ɓantal Suusi Fooli, jooɗiiɓe ɗo e Sénégal. Ko ɗum porto ɓe résident o e Dakar, mais ko jooɗiiɓe ɗo e Sénégal, partout e aduna law ɓe représente. Président o noon e monsieur Abdourahim Diallo. Donc, ara en salmino moƴƴa moƴƴa. So nani noon ɗojjuɗo gande, kanko ɗojji. Parce que, bon, haray direct yalti ka ɗum. Donc, mi andi mi fenata, kono ko mi nani ko walata sa ko ñalla. Voilà, aray en salmina ɓen moƴƴa moƴƴa. Hanno hiɗen ari, ɗon andi souvent, hiɗen organise tournoi football waɗa ɗo e stade Jakali Bakayoko de Grand Yoff, walla inna stade de Yakar de Grand Yoff. Dimanche je ɗen fof, en heɓay trois matchs jouaɗo. Hiɗon andi neɓatara, premier tour ji ɗin lanni. So Allah jaɓi ko mi wonde engagé ɗen kadi quart de finale ji ɗin, ara e demi finale ji ɗin. Mais inchallah, mi arta e mon joni, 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 parce que représentant Puuku on no ɗo, Puuku, ko wiyetee Puuku on no ɗo, ko représentant kadi Himaya no ɗo, ka. C'est comme ça. Ouais. Donc, ara Himaya e Puuku woni e fottude, je ne sais pas, ko troisième heure, ko première, ko troisième heure, d'accord. Ara troisième heure, ɗon andi toujours trois matchs à 14 heures 30, oya match fuɗɗoto, c'est comme ça, a waɗen trois matchs pour no yaawiren, parce que ko tournoi ko mo 20 équipes. Hara en salmini jama fof, en yarayno kadi numéro téléphone on, 78 watten 116 82 38, 78 116 82 38. Voilà. Représentant Puuku on, assalamu aleykum. Waleykum salam. Ndaara micro ma on, ndaara caméra ma on. No wayi, ɗa e jam? Ah, ala e jam. No marsude? Ah. Ɗa inne honno? Mi wiyete Mamadou Balde. Mamadou Balde. Waay. Jibinande? Puuku. Puuku. Dar Salam. Ɗum ko honto e Lagine? E Mali, Bunaya. Wowla moƴƴa, sa huli noon mi faama, tawi ko mo Himaya on huluɗa, mi faama. Il faut wowla moƴƴa jam, no, écoute, écoute. Ɗo a wowla e moƴƴa jama on ndaarooɓe télé ɓen, e ndaarooɓe ka Facebook ɓe nana hito ma ngo moƴƴa. A faami, ɓe annda hula. So tawi noon a huli? Non, mi hula. Acca, ɗa waawi présentade, a hewro téléspectateur ɓen, feƴƴen ka émission. Haray ko min Balde won hiwraade on ɗo, lanndo be sino e jam, e Milan e jam, hiwro Ousmane Koulibaly, e hiwro an DJ Bella Joni. Joolil, na Joni de. Ah, DJ Bella. Joolil. Joni. Joolil. Ah. Joni, ah. Joolil. Joolil. Voilà. Ah, ok. Ah, haray e monsieur Abdourahimi, e hiwro organisateur on fof. D'accord. Ah. Dimanche, ko onon jouata troisième heure. Ko menen jouata troisième heure. Hari on jouino premier match mon? Hari min jouino premier match. Min pi 2-1. Piɗon homɓe? Min pi, Misira? Ko onon pino Misira? Menen pino Misira. 2-1? E, jaka équipe mon on way sino dari seeɗa. Ah, imo dari. Kono lanno Misira yortoynoke ɗum piiɓe jeego. Ko ɓen. Na menen. Ça va? Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam. Ba Mamadou Ɓoyɗo, présentaniɗo ASC Himaya. Haray mi wawi hewtugol ɗo, mi hiwro jama on fof, hiwro DJ Bela Joli. E hiwro président organise le tournoi on. E wonɗo ɗo on, honno adversaire on. Haray kamɓe kadi ɓe hiwrama. D'accord. E hiwrito jama Himaya on fof, lanɗo fof so tawno e jam. Haray Allah newnani on tigi argol hannde ka émission Jama TV ɗo, pour yewtugol ko yowiti kon e journée Longo Laafa fewndi ɗon. Haray mi hewti ɗo pour anndintingol yimɓe e dimanche aro. Journée Longo Laafa de, pottal fii ɓantal. Pottal fii ɓantal, mais ko Longo Laafa jouata nden ñande. Longo Laafa de Himaya jouata nden ñande. Ah, Longo Laafa de Himaya. Voilà, haray mi waɗa appel. Longo Laafa noon, je attire en lien, ah, parce que mari supporter moƴƴa. Voilà, haray min mi anndintina supporter on fof, argol soutenir équipe amen on, parce que premier match amen on, min waɗuno nul un partout, menen e Gure Duɓɓe. Haray deuxième match amen on ko menen e Piiɓe DM ɓen woni pour. Donc, onon, si mi faami Alife on ɗo, vous êtes presque dernier ka poule mon. Bon, pour l'instant, comme min joual taw deuxième match amen on. Non, mais vous êtes dernier quand même. Non, non, mi jaɓaani ɗon dernier. An a nul, ɓeya pii, ɓeya pii. Donc, tu es dernier. Ah, non. Ah, ok, d'accord, pas de problème. Pour l'instant, on peut dire ça, y a pas de problème. Ok. Pour l'instant, Himaya, presque, non, ko poule mo 5, hein? Poule de 5. Poule de 5, non? Oui. Donc, ne, vous êtes, bah, bon, peut-être, no woodi poule mo on ton piyaaɓe goo, ka piyaaɓe alaa? Piyaaɓe no ton, parce que wona pellel Misira. Pellel Misira, si je ne me trompe pas. Ko non, Misira moom, ɓe piino, kono ɓe artino ka top, parce que ɓe piino 6. Ko ɗum noon, kono kamɓe ko deuxième match maɓɓe ɓe woni. Ɓe pii, kono ko deuxième match maɓɓe woni. Menen nilɓe, min joual taw deuxième match amen. Ko ɗum noon mami wolande, kamɓe ɓe pii deuxième match maɓɓe. Ouais. Anndi fewndo ni, hay ɓay ɓe piya premier match. Mais ko kamɓe woni premier, kamɓe woni deuxième. Parce que kamɓe ko biiji ɗi jooni a ndaarede. E point ji ɗin ɓe fota. Mais ɓe pii jeego, ɓe encaissi ɗiɗi. Ɓe pii jeego, ɓe encaissi ɗiɗi ka. Parce que ko 6-1 ɓe piino. Tati. Non, 1 ɓe encaissi. Ko 6-1 ɓe piino passé. 6-1 ɓe piino. Te ɓe ɗo piino ɓe? 2. 2, d'accord. Donc ɓe encaissi 3. Normalement ni kamɓe ɓe jogii, voilà. Bon, dimanche, kono jouata deuxième match. Kono piino Misira. Ko menen piino Misira. D'accord. Piiɗo Misira, prépare donc jouugol deuxième dimanche, onon e waɗɓe match nul ɓen. Ko honɗum marɗa programme mo ndaaro ma ko asirana jama on nden ñande, hara hiɗa a hooli Degenta Ndiaye e Stade de Yakar déjà heeway. Parce que programme on ko ɗon, anndi équipe on naargol tun piya, il faut heɓon résultat kadi e ka wonɗon e arde ɗon. Kono ɗum nden ñande programme ɗa, surtout les supporters e notable e mon ɓen kadi ka mon. Ah, lan tori supporter on, yo ɓe ari, yo ɓe ardu e needi. Ouais. E wa Himaya, ɓe arda e needi. Parce que joueur o hannde welaa fii. Menen, ko min desini ko menen. Himaya no anndi ko homɓe wiyetee puuku. Himaya, Longo Laafa no anndi homɓe wiyetee puuku. Menen, min watta ko ɗuuɗi. 2-1 kadi. Haa final, si Allah jaɓi. Donc, si mi faami, a décidi kadi piigol ɓe 2-1. Non, 2-1 kadi. C'est-à-dire encore 2-1 toujours. Haa final. An ko ɗum mari. Non, ko ɗum. Mais si manki no 2-1 on, parce que, bon, da woli ki a feƴƴiti. Si manki no 2-1 on. Non, mankata. Non, mais si manki pour an ka min ni. Si manki, haray wonaa ko min yiɗi ko waɗi. Non, attends, ballon a heɓata ko yiɗuɗa ko. Ça, c'est de football. Ɗum ko basket ni. Ko ya helirɗa, ko ya faamirɗa, helirɗa, a raɓɓiɗeɗa, heliraɗa. Mais an a wi 2-1 premier match, ɗum ɗon a waɗi 2-1 premier match. Ah, et puis non, bon, miɗo waawi hawlaade parce que grand équipe marɗo e juuɗa e piiɗa nde ñande, grand équipe de Misira. Parce que Misira, en yewtidira e goonga, ko centre formation moolanaɗo Ibrahima Sori jogii. Mais nde ñande, ka kana karamoko jogiɗa. Non, na karamoko. Na karamoko, non. A wata wiide, a wata na karamoko jogiɗa. A wi a piyay ɓen ɗon 2-1, a piyi ɓe 2-1, wiya kadi a piyay ɓe ɗo 2-1. Non, non, kana karamoko ma ko ɗum wima. Na karamoko a wilan ɗum. Ko hombo wima ɗum o? Ko décision amen o, menen. No waawi waɗde décision e ballon? Ko décision. Sa naata e terrain a waɗay décision. A piyay quoi. A piyay. Ko ɗum woni toon, ko décision. Ah bon? No arrière. No arrière. Acca. 78 watto 116 82 38. Ɗon anndi noon. Ɓe puuku o, anndi puuku noon ɓe décidi, ɓe ƴettay wo coupe wo ko 2-1, 2-1 ɓe piyata. Menen men luwo ɗon piiɓe 4-0, no waɗi piiɓe 6-0, no waɗi piiɓe 5-0. Wo kamɓe ko 2-1 tun ɓe piyata haa ɓe ƴetta. Tatun on fotti e piyooɓe 5, 4, ɓe 6 ɓe. Ɗum waɗa on yehi ardu. Acca, a nani ko, comment dirais-je, ko représentant, ko adversaire ma wi ko. Ouais. Min noon, min miɗo anndi an a ala pronostic buy, parce que déjà ko match nul marɗa 1 point e nder tournoi on fof. Lan anndi aɗa rectifiegol. Mais peut-être lan anndi a rectifié à 100%. Parce que sa piyaali ɓe 5 o, a etto heɓa 3-0 walla 4. Ko honno won, an kadi, ko honɗum marɗon préparé ɗon e ɗum ɗon? Ah, bon, aray, min d'abord, min ko mi mari ko min na. La noddi taw supporter on fof pour soutenugol équipe on. D'accord. Parce que min mi innay ko woni doole équipe, ko supporter on. E, te kadi Longo Laafa, comme no wowlirno jooni noon, peut-être wonno ni Longo Laafa de Himaaya no anndi ɓe. Mais lan anndi kadi buy kadi e ka Dakar ɗo, hino anndi équipe Longo Laafa on. Équipe waɗɗo 3 ans ka saare ɗo e tournoi ji ɗin. E, ko ɗum woni à peu près telema e 35 match. Mi ɓurta inaade ko goɗɗo piimo e nder terrain ko 1-0 pooli ko match gooto. Ko hetti ko fof ko match nul walla sinaa ɗum victoire. Voilà, donc so tawi woni o inni kanko o piyay 2-1, peut-être ko avis makko, anndi goɗɗo yahata guerre, inna, mi gagnoytaako. Ah, ok. Ko nder expérience makko e ko calcul on ko kon o wowli. D'accord. Mais min on, inchallah, inchallah, comme no wowlirno, kamɓe kadi hiɓe anndi ko homɓe woni Himaaya. Inchallah, mi gagnay match on. Inchallah. Jelu, jelu. Mi jonnaali score. Pour a hulu awa, Non, non, mi jonnataa score. Mais inchallah, mi gagnoto match on. Non, sa jonni noon score waɗi. Parce que ko ɗo woni course an on. Fallait que mi gagno match on pour mi waawa continuegol aventure an on. Ah, ok. Fallait que gagnoɗa pour, oh, non, tu as raison. Aventure an on. Parce que ko ɗon woni, ko ɗon mi waɗata espérer, maanaam mi waawa qualifiegol pour quart de finale. Quart de finale. D'accord. C'est-à-dire, hara heɓi deux matchs. Minen ɗayna ɗo pendant, c'est-à-dire, a joué 35 matchs. Comme ko no woɗɗa ɗo noon. C'est-à-dire, on participe tournoi ji, e tournoi ji buy. Ko tournoi ji jelu participe ɗo nder Sénégal ɗo? Tournoi ji ɗo wona No Longo Laafa mo no nantinde. Parce que min lamal lettre maɓɓe. Longo Laafa, sen, voilà. Association sportive de Sengete on. Ɓe organise ɗo 2 ans, ou 3 ans. Fof min participa e mum. Ko min participe kon fof premier tournoi on, mais yaw sans faute. Match nul mi heɓi. Premier match. Fay contre an e Gawal Centre. Mi yeehi ha final. Mi perdi série. Bon, mi arti deuxième saison. Mi joui. Mi yeehi kadi sans faute. Allah waɗi mi ƴetti. Woni 2020. Mi ƴetti, mi ƴettino coupe on sur 20 équipes. Ah bon? Voilà, mi arti kadi troisième saison. Min joui Kande Claire. Match passé ɗo. O saison passé ɗo ko Kande Claire min jouno. Bon, deux saisons on ko Asalem min joui mo. D'accord. Donc, finale ji ɗin fof ko stade Iba Mar ɗo woni wowi heɓugol. Ɗum ɗo mbiɗo anndi. Voilà, donc, tigi tigi on ko équipe mo annda hoore ma. Himo présenté déjà hoore makko. Nde innama Longo Laafa rek, comme no prononcé ɗa jooni noon rek. Yimɓe fof no anndi ko équipe molnaɗo. Donc, inchallah kadi mi waɗay tout fait pour waawgol gagnagol adversaire on pour continuegol aventure on, inchallah. D'accord. An déjà, a meeɗi gagnade tournoi mo 20 équipes, ƴeɗɗa coupe on. Bien sûr. Donc, comment dirais-je, Puuku? Est-ce que an o, si a ɓooyi participude e ɗi tournoi ji wonde e waɗde, est-ce que a heɓi coupe? Coupe jelu heɓuɗa gila participuɗa e coupe? Min heɓi coupe gooto. Ko menen yawno Bunaya. A Madina Wora. Min ƴetti devant Madina Wora. On to Lagine? Ɗo. Ɗo? Ah. On final on to wanno? Ko stade to. E Kande Claire to, honno? Kande Claire to. Kande Claire ko ɗon final wanno. D'accord. Tournoi mo combien d'équipe? E tournoi mo 16. 16 équipe. Ah. Ƴeɗɗon noon kadi. Ah. C'est-à-dire si passama 50-50, parce que a ƴetti. Min, ko min wonno entraîneur on. On équipe Bunaya ɗo, min nawno mo. Mi wonno entraîneur on. Donc, si mi faayi, a wonno entraîneur? Mi wonno entraîneur Bunaya on. Ko min ƴettini ɓe coupe. Donc, pourquoi continuer l'entraîneur? Non, bon, to mi wata continuer, parce que ka an tawo avant tout. Mais ɗon min ko momi Himaya. Himaya e Bunaya, Ko même famille. Mais nan no wawa ka nder suudu e ka ley gimbe. Donc ka an ka ley jimbe woni Himaya. Ka nder suudu woni, ka nder jimbe, ka nder suudu woni Himaya, ka nder suudu woni, ka yaasi woni Bunaya. Voilà. Mais a ƴetti ɓe, a ƴettini ɓe coupe. Ouais. A décidi kadi ƴettoygol coupe on, ƴettuɗa kadi coupe goo. Ouais. Harana kanko. Ouais. Donc est-ce que ɗa confirme ɗum parce que kanko no entraîneur on? Non. Ko hari. Fewndo ni. Non, est-ce que ɗa confirme o équipe ɗon kanko naɓuno ma ƴetti? Non, ko Mamadou. Mamadou, c'était mon adjoint. Mamadou. Wonno adjoint? Mamadou, ko Mamadou wonno adjoint. Mamadou ko final o joué o alaa ɗo. Ko min darino ka banc, ko min darino ka banc. Ah, d'accord. Mamadou. Ok. Ko min ko, kanko hay o annda sa ko mbe joué no. Ko suuge mi pino. Suuge mi pino 5-0 final. Kono Madina Wora organise no. Ko Ariwood. Ko Madina Wora. Mariwood, Ariwood, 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 Madina Wora on. Voilà. Monsieur Alphonse Thiami. Kamɓe woni organise. Alpha Thiami lan anndi, mi je le connais. Voilà, très bien. Voilà. Way Alpha Thiami miɗo anndi kanko kadi ko ɗum ɗon tum fayda kanko e Grand Goki. Parce que ko ɗum tum woni organisation maɓɓe on. Mais cette fois-ci, on yi o organisation e Pottal fii ɓantal suusi fooli ɗo. Le président, il s'appelle Abdourahimi Diallo. Souvent, imo waɗde médiatisude huunde nden. Déjà, on, si mbeɗo ndaara ɓe télé on, ɓe ndaari match ji premier jour ɗin, Misira kon no ɓeɗo noon, on ndaarno match mon on kon, premier match on ko onon ƴettano, Misira contre ɓeɗo honno, contre, hein? Ko Misira contre Puuku, ne? Ah. Voilà, on yii ɗin ɗon ka télé, déjà, on ƴettino ɗi, match on feƴƴi ka télévision. Wallahi. On yii ɗon kay tunti ɓeya, comment dirais-je? Ceeweere walla? Voilà, kamɓe leydi ma, on yii ɗon kadi, ɓe feƴƴuno ka télé. Ko honno yiiri ɗon e ɗum ɗo? Parce que pour la première fois, no médiatisede, kanko emo wakkili médiatisugol, mais supporter ɓen, onon, on alaa mobilisude supporter mo ɓen à 100% adda ka terrain. Pourquoi? Bon, DJ Bella, min koye mari ko mi woola e ɗum ɗon. Comme ko mi woli jooni kon. Wona équipe Himaya on to minata. Wona supporter Himaya on to minata. Hila Lens, e équipe aji nooti ɗon ɗin fof. E équipe aji ɗin fof yo supporter majji on aro soutena équipe aji ɗin. E weltano kadi e organise ɓe e tournoi on ɓen. Parce que hila waawi nugol o programme ɗo, selon no ɓe woni waɗirgol on tournoi aji buy no organisede. Mais programme on no yaara ɗo ni hiɓe no s'améliori par rapport e heddiɓe ɓen. Parce que souvent invitugol woɓɓe fottay ɓen e waɗa direct. Voilà, haray min on tigi no sollicite ɓe programme on, inna ɓe kadi bonne continuation. D'accord. E lancer kadi appel e Guinéen on fof. Parce que ko développement tout Guinéen ɓe ɗumani ɗo, ɓe programme ɗo. Ouais. Haray min ko ɗum mi mari ko mi lancer appel. Ok, mais jooni min mi faalete joni question, parce que onon, déjà on joue premier match, on gagnike. Mais est-ce que hannde mo jonni on, par exemple, bloc mo 100 walla mo 150 ticket, est-ce que ɗon waawi yeeyde ɗum pour supporter on ala accueilla e soutenir tournoi? Parce que on yii no frais woniri e tournoi on. Parce que sa calcule 150 000 par journée, yoɓa police presque 125 000, yoɓa sono, par exemple, et cetera. Ñande o a gaspillé 300 et quelques mille, a wolaali fii arbitre. Voyez non, a wolaali fii julde siège ko luwata. Ça fait chaque jour a gaspillé wano 400 000 francs, tawa a yeeyata trois, deux blocs timmuɗo. Wano oya match feƴƴino ɗon, mi sikki tun, ay un bloc on timmaani. Donc, un bloc gooto yeeya. Bloc gooto yeeya, ɗum ko 110 000 francs yeeyano. 110 000, oya feƴƴino, na o feƴƴino ɗo. Ɗum addi, c'est-à-dire, tawi buy e amen, fayda, ɓay ɗandi ko tawi woni yadde mbuuɗi e tout ça, waɗa, mais kanko, il n'a pas découragé, mais les gens, le reste, woɓɓe ɓen découragé et tout ça. Mais hannde, est-ce que ɗo wawi rattrapude ɗum ɗon onon? Non. En tant que Puuku? Non, ɗum ɗon arrange organisateur on. Si supporter yahaali, haray arrange. D'accord. On doit supporter o yaha. Parce que si équipe ma présente ke, supporter o no doit nootade. Parce que ko hoɗo mon ngon. Nooto e needi, e parce que ko noon première fois. Ouais. E an ɗum no ɓe naata e on no naɓe télé, parce que hari waɗaama, mais e waɗaali siiw. Kono fewndo ɗo, e ɓeeɗo o, Abdourahimi. Abdourahimi ɗo, e o jaaraama, o weltanaama kadi. Donc, ɗon sollicite mo quoi. Merci beaucoup. Wara e 78 watta 116 82 38. Supporter Puuku, supporter Himaya, voilà, walla supporter ɓe Bella Joli. Ça dépend, hein, vous me appelez direct sur serveur vocal 78 116 82 38. Je suis là avec vous, hein, miɗo ɗo. E ko enen hawti. Après, si émission heɓi, voilà, émission no heddi seeɗa ɗo, en feƴƴin publicité ji ɗi. Acca, onon e ngal. Ko honɗum décidi ɗon, troisième région to nangen ɓutti, ɗon wawata wiide supporter arta. Est-ce que on yehi porte à porte, on sensibilise supporter ɓe mon ɓe fiyo ɓe ar ɓe supporta, ɓe supporta on e dimanche? Bon, DJ Bella, min o match ɗo, la waynugol wonno ko supporter ɓe ɓurma faalegol. Parce que équipe si wowa heɓugol wona nul walla défaite, o heɓi premier match makko. Bon, pour yo rattrape o, ko o match ɗo woni pour yo rattrape o. Min lan tañƴini, la mari confiance, e ko supporter on ɓuri soholgol o match ɗo. Supporter Himaya ɓuri soholgol o match ɗo. Jonnaɓe 200 ticket ɓe yeeya ɗi fof ɓe adda. Bon, ça peut être aussi, mais en tout cas, j'ai toute confiance. Inchallah, jama on soutenay lan e ɗuma on. Ɗon ka, ɗon ka woni entraîneur on, ka woni honɗum? Ko mi woni adjoint on. Ka woni adjoint entraîneur. C'est-à-dire adjoint entraîneur, adjoint entraîneur, d'accord. Fewndo ni joueur ɓen kon, ɗum e performance ɓe mari. Bon, joueur ɓe am ɓen, sina ɓe entraîni, hiɓe waɗi prêt comme no wowirno, walla min a ɓuri. Parce que comme komo woli joni kon, si tawi woni a entraîni ke, a iwi e match nul, wono peut-être sa arti a ɓurta entraînagol kadi pour wawgol gagnagol. Haray min pour an nini. Ko problème honɗum wonno ñande waɗɗo nul? Hay quel problème? Bon, en fait, honɗum wonno difficulté? Min marno manque buy. D'accord. Min marno manque buy. Absent on tawi no ɗuuɗiri on tigi. E te kadi premier match taway fallait que on tigi. Mais attends, Karari o wawa jouer gazon, qu'est-ce que Non, en fait, no wowi sa. No wowi, kono feƴƴa ko wala ma kon, hari marno manque. D'accord. No marno manque, d'accord. Mi sikki noon, équipe on renforci mo, parce que déjà 25 joueurs licenciement o gayno yalde neeɓi. Mais est-ce que han joni ko c'est le même classe? No, hari no manque no. Homɓe kadi? Min manque no, min marno manque nayo. Manque e honɗum? Hari ko E joueur on. Hari ko licence ji ɗi woni arali Hari ko licence ji ɗe woni e Timmali. Yettade, ah. D'accord. Maintenant ɓen ɗon timmi. Kana ko ɓen ɗon ko ɓe honɗum? Non, ɓen ɗon ko joueur. Comme menen o. Mais la wiiɓe kamɓe kay kala ka goɗɗo woniri yo entraîne. Onon donc on disperse entraînegol, on ala entraînade ensemble? Non, non. Mais entraînade ensemble. Mais wona ñande o. Ah. D'accord. An ko a honɗum ka équipe to? Min ko mi woni capitaine o. Capitaine. Ah, d'accord. Capitaine, c'est pour cela assiruɗa 2 buts à 2-1. Pourquoi a encaissé souvent awa? Non. Attends, mais là, non, encaissé gongo, c'est trop dangereux quand même. Ballon ko non. Ma encaissa. Non, capi, pour l'encaisser, c'est trop dangereux. Parce que l'encaissa, anta la faute e point, mais ça encaisse de trop. Mais ko landa ko 3 points. Non, no landa 3 points. Mais no landa kadi goal vrai, attention. Angi goɗɗo, par exemple, on ɗo fota point. Ɗon fota point. Ɓe ndaara encaissé e marqué. Si ɓe ndaari encaissé e marqué, tawi ko an ɓuri encaissude, ɓe ɗo ɓurma markude, a perday. Si tawi ko an ɓuri markude, ɓe ɗo ɓuri encaissude, ɓe perday. C'est-à-dire, c'est là-bas. Pourquoi an accepté awa encaissugo? Pourquoi no joni? Parce que a joui premier match, a woni premier ka poule mon. A artoyi deuxième ka poule mon. Walla arti troisième. Ɗo kadi min artay kadi premier. Non, andi, andi. Ɗo kadi min artay premier. Ɗo kadi ko premier. Voilà, c'est ça, y a pas de problème. Merci beaucoup, 78 116 82 et 38, et 78 116 82 38, ka émission men. Oɗo salminte Monsieur Abdourahim, le président Portal Fi Ɓantal Suusi fo résident à Dakar. Salminen vice-président on, l'homme qui s'appelle Ousmane Koulibaly. Merci beaucoup à toi. Salminen Mister Tafa aussi, Moustapha kadi salminama. Salminen wano Fatmata, apprenti jo Abdourahim on, kankadi mo ndaar ɗo. Sadio weldi an noon hannde mi yaali mo. Mais mi salmini mo ko won ɗon, wo noon o sella moƴƴa, mais yo Allah immi mo e jam moƴƴere, ara fof si waɗali mo. E salminen kan kadi l'association, l'Alliance de la sous-région, résident à Dakar, wonɓe ɗo, président no neyi Monsieur Diamala Bari Bantingen. Hara yeggitali kadi Safiatou Malal Bari, e yeggitali kadi mo wonɗa hoore ma ko kanko wiyete Hajja Jiwo Diallo, e o salmina moƴƴa, Aissatou Koundara, o salmina moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. E salminen kan kadi wano Jumayatou depuis Rebeuss, kankadi mo salmina. E Fatou yeeyowo ceke, rue 19, angle 8 Médina, kankadi Fatou Doumbouya, kankadi vraiment mo weltana moƴƴa moƴƴa. Amiri 10 kayno weltana, Adama depuis Grand Dakar, e Wuri Hawa depuis Grand Dakar, Diary, Diaray depuis Wakam joni, hari ko Grand Dakar joni o ɗiri Wakam. Salmina kadi Housay depuis marché Waranka ɗo e, comment dirais-je, e Thiaroye, kan kadi mo salmina moƴƴa moƴƴa. Salmina kadi Kadiatou Américain depuis Kermassar, ko wiyete, comment dirais-je, voilà, côté Kermassar ɗo, Kadiatou Américain, Fammata Kermassar aussi, salmina ɓe fof, ɓe ndaarde ka page Facebook, haray ɓe ndaarde vraiment télévision on. Salminen Habibou Kane kadi, Peps Ensemble pour le Sénégal, ka El Hadji Mamadou Salif Sow, en salmini moƴƴa mo, Sara na def, bàyyi si jàmm, séeréer, voilà, séeréer boo xamante ne à chaque fois mu may seetaan ci télé bi. En tout cas, mu ne ma bela maa lay seetaan. Merci beaucoup, monsieur Sara. Donc, en salmini jama fof, en accali hay gooto. E salminen monsieur Mamadou Saliou, le parrain. Kanko woni parrain men on ka concert men on, anniversaire l'émission waɗayɗo ɗo on, le 2 décembre, si Allah jaɓi, lycée Kennedy. Lycée Kennedy, non ɗon anndi, ko en face monument Colobane, fayda télévision on e lycée Kennedy woɗɗondira hay seeɗa, à 100 mètres, lycée Kennedy, à 100 mètres ka télévision on won ɗon. Hara en salmini Mamadou Saliou parrain on moƴƴa, monsieur Sidi Ndeylo, kadi ka parrain ɓe en salmini moƴƴa moƴƴa. Monsieur Lama depuis Yoff, kan kadi salminama moƴƴa moƴƴa. E salminen kadi wano marraine ɓe ɓen tato kala, akasa, les trois marraines. Salmine marraine ɓen tato kala, ɗum noon marraine jonno inne Diang Aissatou, kan kadi wonɗo ɗo e Guédiawaye, kanko woni le femme de, kanko woni rewɓe ɓen, présidente rewɓe ɓen ka Peps Ensemble pour le Sénégal, Diang Aissatou Diallo, merci beaucoup. Salminen Hadja Binta, kañum kadi wonɗo Grand Yoff. Merci Hadja Binta, kan kadi ka marraine ɓe o tawa. Salminen Housay depuis Ouakam, Housay mo Alhaji Mamadou Ba Gawal, Allah yurno ɓe yaafo. Haray Housay kan kadi, Housay Gawal, vraiment, haray mo tawa e marraine ɓen. E salminen kadi invité ɓe fop, hay gooto, naɓanaaɓe leyɗe soutien ji ɗin fop kadi no salmina. Merci Habiboulaye Tayre, merci l'association Laji VDD Dongol Touma, en accali hay e gooto. E ɓe Longo Laafa ɓen, ɓe Duguntunni ɓen, ɓe Soya, Himaya, Puuku, tout le monde. Ɗon anndi si Allah jaɓi, onon e fils de Marga, Kadija Bari, e Kadijatou Leluma, pardon, fils de Marga, e Mabintou Camara, Petit DJ, face à face au lycée Kennedy, samedi le 2 décembre. Fils de Marga no e Bunaya fop. Kala ko ñoɗata Bunaya, haray nde ñande kadi ko nde ñande. Voilà, haray tigi tigi on régime. Sa waɗi prêt, adden ɗon le 23 décembre, ɗen mari concert molanaɗo, Maison de la Culture Douta Seck, Amadou Ismaïla Gueye, kan kadi vraiment, payko mum ko ganduɗa hoore ma, aduna Allah fof ko waɗi tournée, ko Sénégal heddaninomo. Haray ɗen tori tout ɗum mélomane, surtout ma jogiiɓe urbain ɓen, yo yar ɓe soutenir concert on le 23 décembre. Le 23 décembre, ça va chauffer. Régime, publicité, s'il vous plaît, arten ka plateau men. Sa waɗi prêt. Aca. Régime. Jama TV avec vous, jour après jour. Yeah. Philosophe Peul, philosophe guinéen. Dream Company e Guinée Promotion woni ko holtatan concert. Miɗo wuli heɓugol cancer, miɗo fima tour rap guinéen, wana waɗugol tun concert, ko yo cachet hebbin compte bancaire. Kono fendi, wo samedi 23 décembre, wo ko centre culturel Douta Seck. Artijo mbo, artijo renommé international. O rappa hakkunde leydi e kammu. Pay kunkun noyɗa. O lanci Gambie, o lanci la Guinée, o lanci Côte d'Ivoire, o lanci Bamako. He, ero ɓindi ko hombo? Wo ko Striker, Striker. Pullo on, o yimay nana pular ngal. La Guinée fof no nodda le 23 décembre, centre culturel Douta Seck. Andi ngam bo, wo Striker, komi pullo. Pay kotako, ɓernde maɓɓe walotako. Komi wowli wo, nu nanayno lan. Komi mapori wo, nanayno lan. Sadio mo an salanaki lan. Naatugol ngol ko 3000 francs CFA, VIP on ko 5000 francs CFA. Artiste ɓe Guinée woɓe Sénégal ɓe fof no nodda. Sereji ɗin, groupe aji ɗin, enen e Striker. O rappane hakkunde Guinée e Sénégal. Rappeur ɓe ɓe fof no nodda. Fisaji waɗay. Hey, wo kala DJ jo, hooli ɗo hoore muɗum. Rappeur ɓe ɓen yarno to Striker. Gila mi heɓa miɗo wakkili, mi wedditaki kolla mi acciri. Gurnan an ɗam miɗo yondini, mi yetta jooma salli si noddini. Miɗo ƴawa hoore pelle helta baɓe fiyo jemma on mi heɓu ko mi waalo. Fisi game, min mi heɓu ko mi ɗaano. Ko haray jama fof no invita wo ko wonde tuma wo ko le 23 décembre. Ça se passe où? Wo ko Centre culturel Douta Seck. Toute la communauté guinéenne, kala mo nanɗa hoore ma, kala artiste wonɗo e nder Sénégal, haray no invita concert o. Hiɗo waawi noddude o 77 788 55 23 walla o 77 646 40 55. Un concert du jamais vu, exceptionnel. Ça se passe où? Au Centre culturel Douta Seck, le 23 décembre. Wo Jama TV présente deuxième l'anniversaire de DJ Bella Joli, waɗowo ɗo e Jama TV. Wo hiɗon anndi émission Ndaaru Yiɗa on ko ɗo watta e Jama TV. Ko wonɓe waɗande fête moolanaɗo samedi le 2 décembre au lycée Kennedy, en face monument Colobane. Wo wonde homɓe? L'association Pottal Fi Ɓantal Suusi Fori, résident à Dakar. Président woni Abdourahimi Diallo. E artiste homɓe woni iwde Lagine ara? Kadijatou Leluma. Bonnima ɓernde ande, mi watti ɗon muñalle yurmende ka faalaɗa o yaade. Giɗo ay yondiniɗo. Fils de Marga de Bunaya. Ɓe iwroɓe Mali ɓe nemuɓe arade. Ɓe heɓi e weltoto ko ɓe waɗi wo mi wondi e weltoto. Petit DJ Eriko, Jaadi Fere, Sigiton, Kuulu, Sangi, fof wono wi Petit DJ. Wo mi yiya toon kadi ko honto waɗata? Lycée Kennedy waɗata en face monument Colobane. Entrée unique, 3000 francs CFA. Aron soutenon émission o, aron soutenon DJ Bella Joli, soutenon culture guinéen on à partir de 20 heures au lycée Kennedy. Haray fof no noddita. Ɓe ñande kadi ko welay, ma wela, ay ma wela. Merci beaucoup, merci. Haray on yi nani publicité on avant taw sereji ɗin. On yi o concert e organisa ɗo anniversaire o émission ɗo. Kon ɗum wawɗon lancude appel e soutenugol o émission ɗo noon kadi en tant que hannde o yewtiɗo. Ok, bon, min ko mi mari ko mi inna communauté guinéen o, ko soutenugol Jama TV. D'accord. Ah, partout, e parce que piiji ɗin hino s'améliorde. Culture on hino, Jama TV no walliti culture on. Hino jama on yi kadi hino walliti kadi, honno, sport on e hoore mum. D'accord. Aray donc, on tigi ko mari ko inna ko tout Guinéen yo soutenu Jama TV. Ok. Ɗo mi salminta Aïssa depuis la Guinée Conakry. Merci beaucoup. Haray ɗo nganndi no sen noddi sereji no fof noddita. Wano sere Foti Foli Grand Dakar, sere Foti Foli Medi, sere Foli rewɓe Grand Dakar, wala e sere Foli rewɓe kadi e depuis Medina, sere Foti Foli kanka no salmina, e sere Aysari 3, sere Dio Diallo, e sere Sarriba, sere Maƴina Hulali, e sere Nene Goto de Grand Yoff. E salminen kay kala mon ɗawro ma, en tout cas no jogii sere, wala ka fi mum wo ko sere ri 13, voilà. Basim Bari woni présidente on, sere ri 13. Hara en salmini o moƴƴa moƴƴa. E en anndini ɓe si Allah jaɓi samedi le 2 décembre, haray ko onon e menen wonɗen ka lycée Kennedy. Kala noon suuɗotoɗo moodi mo wota yawton de, parce que mi waɗay fosal huunde nden. Ko direct ka télévision Jama TV. Menen alaa suuɗagol, voilà. Alaa haala haala, na ko haala huwa. Ɗum mi anndini on ɗum, merci beaucoup. Ara en salmini jama on fof, en accani hay gooto. E hannde noon ɗon anndi, ko Puuku e Himaya. E ko hombo woni joude première, on anndi ko trois matchs woni e joude dimanche. Hombo woni joude première? Bon, ça, je suis désolé. Ah bon? Mi waɗa rendre compte ɗum ɗon quoi. Ɗum ko match an. Non, non, non. Pourquoi non ko match ɗi joude ɗum anndu ɗon anndu a joude déjà? Oh, ko ma ɓay ko ɗin ɗon lettre ji men men hendi. Non, mais ono, ɗon anndi na onon tun siwata. Non, non, ono moƴƴa koy. Onon ko fii mon tun hoore mo wonɗon e kadde. Acca ɓe sikki tun ɓe jonna en jooni joɓe première. Première ko holo hun. Première ko holo hun jota contre Leluma, voilà. Holo hun contre Leluma de Labe. Ka Santos ka? Santos Leluma, voilà. Kamɓe, voilà, Santos e contre holo hun. E Santos Colobane. Onon Colobane fop e ɓe Santos de Leluma. On fop yandi supporter moƴƴa. Parce que lan hoolori on. Dimanche feƴƴuɗo ari mi alaa ɗo, ari président an no noddimmi. Dimanche aroɗo kadi, président an no noddimmi. Kono noon ɗo, mi wi toon wo saat ka troisième match, so Allah jaɓi. Parce que ɗon anndi si président, Donc haray tigi tigi on ko ɗum woni ɗon. No anndi dimanche aroɗo, so Allah jaɓi, min fotta e mawɓe Sénégal fof. Kala wiyete sage, min fotta inchallah. Fii, voilà, a faamu tun golle ɗen, duwaaji ɗi no jaabi. Ala Siré, merci beaucoup. On salminaama moƴƴa moƴƴa. E Holohun contre Santos de Leluma, première heure. Deuxième heure, Tunti ka président on. Ko on ɗon woni ka équipe président on, piwnooɗo on 5-1. 5-1. 5-1. Président on, kanko pii 5-1. Jooni non o fottay e Boston bonna watta. Mi annday so on bonni, so on watta e nde ñande Boston. Tunti, Boston, bonna watta. Holohun, Santos de Leluma, après Puuku e Himaya. Puuku! Puuku noon min ko mi anndi koko ñaametee, no weli. Ah, ko derby. Puuku aray, donc aray ko kamɓe woni juɗe troisième heure. Kono no mi wowliri noon, musiɓɓe ɓe Mali, musiɓɓe Sénégal, musiɓɓe partout e aduna Allah on, haray on, kono noon ko Holohun contre Santos de Leluma. Après ko, so en iwi ka Holohun, Santos de Leluma, en arta e, comment dirais-je? Tunti. E Tunti, e contre Boston bonna watta. Eɗon anndi noon tournoi on, en tout cas, ko waɗanɗen trois matchs, ko pour no yaawira. Ɗon anndi élection ji ɗi no arde. Le 25 février 2024, ko élection présidentielle. Mais après le 1er février, ko campagne. Donc, haray en alaa arrêt. Donc, ɓay noon mo intirɗen tournoi on ko El Hadji Mamadou Salif Sow, on ɗon ɗon anndi himo tawa e coalition Benno Bokk Yaakaar on. Kanko fewndo ɗon ini rêve makko on fof, kono final ngal faga makko e dimanche waɗata. O waɗa ko o watta kon, o continue voyage makko on, parce que déjà janngo o voyage o yahay woni. Donc ko noon e ɗe balɗe ɗo o jooɗaaki. Vraiment en salmini moƴƴa moƴƴa kanko président Mamadou Salif Sow, président directeur général ASP on kadi, parce que hannde kanko woni directeur général ASP, police ASP on ko kanko laamɓe. Il a presque, himo jogii, ko kanko tun wonɗo jogii ɗo le 10 000 employés, parce que 10 000 police l'ASP no woodi. Et puis à chaque fois kadi ɓe recrutude, ɓe naada ka ASP. Donc aray Guinéen on fof, donc Sénégalo-Guinéen on, na ɓe alaa kaydiiji Sénégal ɓe nde men wi. Ko Sénégalo-Guinéen ɓe ɓen, yo ɓe anndu hara Sénégal wata ɓe wolude goɗɗum. Parce que yo Allah dandu so on yehi ka laamu, a yaltini carte d'identité Sénégal, o yaltina carte d'identité Sénégal. Ɗon fota tere vous êtes pays à égalité. Haray alaa ɓurɗo goɗɗo. Ko ɓen men faala yo ar adhéré o ka parti Ensemble pour le Sénégal. Ɓe alaa kaydiiji ɓen kadi yo ɓe ar, no woodi ko ɓe nanta, no woodi ko ɓe yewte. Sikki ɗum président pottal fii ɓantal on o faamino ɗum ɗon. Hay so a alaa kaydi ar tun, so a ari, président Mamadou Saliou Sow no mara ma solution. Voilà, yo mi sikki noon, yo jama on, yo ɓe faamu tun ko mi wowli kon. Haray adhéré jeune on, jeunesse on men faala, so Allah jaɓi, men rencontre e président on. Haray samedi aro, samedi ɗo, haray sereji ɗin fof, Dio Diallo, sere Jangay Sari 3, sere Malaɗo Mangol, sere Sar Rival, e sere Rue 13, e sere Maƴina Hulali, e sere kala, comment dirais, Kajere Popo Dara en, kala nene sere, hara e samedi no noddita ka siège parti Ensemble pour le Sénégal. Ɗum ko teddungal mo Sacré-Cœur ɗo. Nde ñande, so Allah jaɓi, janngo en waɗa ɗum ɗon fof commission on, ɓe yaha ɓe annda ko honɗum président Saliou Sow ɓe noddirde e affaire ji ɗi. Merci beaucoup à vous tous. Jeunesse on kadi fof no inna yo ar. Si Allah jaɓi, on va faire maximum, inchallah, piiji ɗin ɗi wonta piiji. Haray ko gonga baga dawon son. Piiji ɗin wonta piiji. Neɓata émission men on lanna, e woni 23 heures 3 minutes. Donc haray, mi sikki, commande Puuku. A wi a piyay 2-0. 2-1. Si Allah jaɓi. An 2-1 wiɗa. Ɗo wi kañum, kanko wolata ko o piyay. Donc, si na mi faayi, on o waɗi match nul mo hulma. Si na kanka ɗo wiyano waɗen 3-0 walla 4-0. Mo nan noon e hulɗo en tant que adjoint entraîneur. Non, ala problème. An noon ko a capitaine, ka nder terrain jouata. A décidi piyugol honno Himaya? Kono e entraîneur makko on ara. Parce que kanko mo hooli mo? Entraîneur makko on hulu. Non, o hula? Non, hulata. L'élève ne peut pas défier son maître. Non, hulata. Non, min o woni adjoint am. Attends. O woni adjoint am. Mais so woni adjoint. Entraîneur maɓɓe o woni adjoint am. Ɗum ko hari. Voilà, l'élève ne peut pas défier son maître. Ah bon? Voilà. Donc, ɗum noon tun mari ko mi wowla. Ɗa tanjini ha pelletti ko an woni maître makko quoi. En tout cas, jooni, mi ndaara ɗo rek, DJ. Non, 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 ndaarata ɗum ɗon. Parce que kanko déjà mari victoire, an ngal ɗum ko nul marɗa, ɗa inna on. Inchallah. Emprunté ma no mari victoire, an ame no mari nul, inna hule. Non, kono no waawi wonde. Mais inchallah, mi gagnay match o, inchallah. Non, na innugo inchallah, ɗum gagnay match on. Sa yehi ɗon, min koy ka ñalli o, walata mi wala ɗum ɗo. Ka. Min kala. Ko ɗum tigi noon mi anndi. Ko ɗum waɗi si mi inni, inchallah mi gagnay. Dimanche o mi anndaali kono ɗum woniri. Mi anndaali résultat mbo piya e dimanche, mi anndaa mbo piyi. Kono noon ɓay tun mi alaa jooni ka groupe WhatsApp. Ko ɗum waɗi, anndi ko depuis téléphone o majjuno, mi alaa groupe WhatsApp. Acca, ko honɗum mbaɗɗon ko waynitoɗon ɗo, waynitoɗen émission o lanna? Ko honɗum mbaɗɗon ko wi on, en tout cas, supporter on? Parce que vraiment, première partie ko fii supporter on. Min ko ɗum tun mi huli. Ok, d'accord. Aray mi hiwrotike jama on fof. Weltanike Jama TV. An DJ Bella, président, honno, association Suusi Foli on. E jokkuɓe ɓen fof, membre ɓen fof. Voilà, haray min ko mi mari ko mi inna ɗo. Longo laafa. Si innama longo laafa, peut-être wonno ko koɗooli 26 walla 27 woni e nder longo laafa. Tori fof supportugol, argol soutenir lan o match ɗo. Soutenir lan match ji ɗin fof, mais surtout o match ɗo. Ko o match ɗo, ko français ɓe inta ko oɗon mari match capital. Lan duwa mo gagnagol, kuttagol. Donc, inchallah, mi gagnoto. Ilan tori supporter on fof argol soutenir lan, inchallah. Donc, mankaɓe ma ɓe arti? Fof arti, inchallah. Donc, o Puku. Puku mi hulani o. Parce que hannde si ɓe gagne ɓe 4 points. Ara joni ɗayde 3 points. Ta hulu, si Allah jaɓi. Non, non, mi hulan on, onon. Non, ta hulan men. Ah, ok. Min mi hula hay fus. Ah, ta hulan. Min ɗandi équipe an on no pi 4-0, min mi hulata ɗum. Min mbiɗa anndi équipe an o mo nangi to wonti wonay ko laaɓi. Voilà. Min ko onon mi hulani, onon. Menen ta hulan men, si Allah jaɓi. Parce que jama on ɓe remarque on de. Wa Bunaya fof no supporti men. Ɓe aray kadi, si Allah jaɓi. A fils de Margay. Akasa. Non, min kam supporti ma. Président supporta ɗo, min mi supporta ɗo. Parce que ɗo jooni ko noon fils de Marga o wi kala ko mi woni jooni ko noon supporta. Mi alaa choix. Ah, ok, DJ Bella, a supporta lan quoi. Non, mi supporta, miɗo supportu ma. Jooni lan supporta. Jooni, jooni. Jooni lan supportu ma. Jooni, attuɗo markude o, ko mi supporti. Anndi min yaano ɗaargol ballon. Min jooɗi jaka ko oya annda jo ɓe gonɗum. Ɓe joui, tawi ko Real Barça. Barça waɗi Real 1-0. Ɓe yari noon, ɓe yehi mi-temps. An noon, si ɓe yehi mi-temps, si ɗa jooɗi ka télé, ɓe hollay ko feƴƴi kon quoi. Donc, kanko noon jaka o annda affaire ballon foot, kono ko Barça o yiɗi. Ɓe waɗi ralentir, ɓe waɗi action ji ɗi ngaga, ɓe waɗi ralentir tun, Messi markitoy deuxième, markitoy tun. O sikki ko deuxième bi. O wi, "Waa!" Goɗɗo goo eni lalla. O wi, "Dañuy dugalaate." O wi, "Waay, yow, toogal. Yow, xamoo dara." O wi, "Jooɗo, an fus ko annduɗaa alaa déjà." Parce que an ballon on, ɗa reeni, ko hiɓe yano yehi mi-temps hay ɓe artaali. Wona yiya ɓe marki deuxième bi o en. Non. Min no taw felumo ko supporter jo Barça. Ko 2006 ɓe anndi Barça no existe. Terte. Donc, say, an kadi, donc ɗo, yara dan ɗo a defetde ɗo. Sa defeti ɗon tun haray neɓata ya. Lundi on a wowlay. Non, lundi 14h30, lamar émission ɗo. Émission 100% ambiance. Ko ɗum tun wolte ɗo. Voilà. Merci beaucoup. Donc, haray dimanche, si Allah jaɓi, haray a invite supporter fof yo ar. En tout cas, aron kadi heure, parce que ɗon anndi, il faut aron heure, son kadi heure. Non, donc, ko ɗum woni 30. Parce que erreur no waɗde ɗo, yimɓe alaa jaɓude. Voilà, on a respecté heure nden quoi. Et puis, donc, c'est ça la vérité. Vraiment, ɗum ɗon, acce ɗum ɗon. Si tawi tun a participe mbuuɗi ma e ballon, a wi ko ɗum ɗon waɗata, en tout cas, eto ara e heure. Voilà, merci. Aissatou Koundara, merci beaucoup. Ara en salmini moƴƴa moƴƴa. Salmine Marenjo, en tout cas, mo adduɗa on ka anniversaire. Super Aissatou Koundara. Si Allah jaɓi, jeudi, hara yiɗa ka télévision ɗo, kan woni invité on. An e debbo go. Merci Aïssa aussi depuis la Guinée Conakry. Merci beaucoup aussi. Aliou Bari, Ibrahima Sori, salminen kadi Ibrahima Diallo, salminen régime on ɗo kadi, kamɓe wonɓe toon ɓen fof, surtout ma wonɓe e cadre de ɓen kadi, e preneur de son et tout ça, parce que ɗon anndi sen wowli ɗo, aɗa no woodi wonɓe yaltinde en. Kono noon ɓayno en renama ɓe yaltinde en ɓen, Min ɓe anndi noon wonɓe e yaltude ɓe, haray salmini ɓe moƴƴa moƴƴa. E salminen kadi équipe participe ɗin fof, 20 équipe fof, en accaali hay e gooto. En torike ɓe kanin kadi. C'est pas que na fii ɓe jouata kamɓe hannde woni ɓe yahata ɓe ndaara matchji ɗin. Yo ɓe calcule kamɓe kadi, si ɓe joude haray woɓɓe no faala ndaarde ɓe, kamɓe kadi ɓe yaha ɓe ndaara. Haray la notti kadi 20 équipe on fof, mo kala e président mum, e vice-président mum, e joueur mum, yo yaw ar soutena kadi e o l'association Pottal fii Ɓantal Suusi Fooli. Parce que sa yii miɗo waɗde anniversaire lan on, miɗo waɗi woni habitude waɗugol min tun hara mi collabora hay e gooto. Mi waɗa réussite kadi à 100%. Mais e ngal Abdourahim tawi moƴƴere makko nden e yiɗugol huunde nden e yiɗugol nokkuure nden Maali ka mo on. Parce que min na won Maali ko mi pita. On faami ɗum mi yewta hen ko la poy. E yiɗugol Maali ka mo on, e yiɗugol on yiɗana on kadi. O wi bela collaboren si Allahu lan ɗon jaɓi kala ko watten waɗiden. Pour association on kadi heɓa, annda hoore mum. Pour association on kadi annde Maali kamɓe dugun, tunti dugun, dugun kadi annde min kadi ko ɗum mi faalira. Hara lan informude on piiw gootu miɗo torini on kadi, miɗo tori on kadi moƴƴa. Yandi le 2 décembre, en fop are soutenen. Parce que hay min o wola ɗo min organisateur jon, mi soutenay woni culture guinéen on. Mi waltoto woni culture guinéen on. Sina ɗum si mi darike ka radio, ka télévision ɗo, miɗo wawi heɓude ko mi heɓata ɗo, miɗo wawi fende mo patron an yoɓanmi ɗo. C'est pas question. Mais mi yahata mi toroyo onon auditeur ɓen. Non. Mi yahata mi fotta e mo puuku ɗo mi toro mo. Mi yahata mi fotta e o ɗo kay mi toro mo. Ko neɓande ɓe ko en organise goɗɗum. Aren participen ka organise ɗon, hara a waɗi sadaka an kadi ko duwaɗa waɗde ko. Quel que soit alpha. Donc ɗum waɗi si tawi ɗen waɗde o soirée concert wona ɗo waɗde, si Allah jaɓi, le 2 décembre, lycée Kennedy ɗo ka école John Kennedy, en face monument Colobane. Alpha depuis Colobane o salminama moƴƴa moƴƴa. Salminen Camara kadi, e fewndo taxi moto jango, parce que min miɗo gaari moto hango, la ƴedde taxi moto men jinda. Hara mi salminimo kan kadi, salminen kala waɗoɓe cak cak, parce que ɓen DJ Bela men fop men ya men soutenama. Mi salmini on fop. Camara Thiaroye salminama. Kanko Ama Taximan, kan kadi o salminama, Aissatou ɓe, ɓeygu makko. E salminen kan kadi Petit Yero imam on, Thiaroye, kan kadi mo salmina moƴƴa moƴƴa. Haray dima e lundi, inchallah, samedi, le 2 décembre, ko enen wondi ɗo. Kono ɗum waɗ ɗon ko wayno toon, ha kadi yontere hande, si Allah jaɓi, mi ƴetta woɓɓe, hara onon on piyi, walla on piyama, walla ɓeyɗo piyi, walla ɓe piyama. A tora men piyi. No, ɗum ko Ko rêve o. Non, ah, ok, min ko mari ko mi c'est pas rêve de, ono gagné. Non, non, ah, peut-être. Ah, c'est pas rêve de. Ah, ok, min ko mari ko mi waynotora. E ko comme ko ni golan tori jama on fof argol soutenir lan. D'accord. Longo la falan tori ɓe argol soutenir lan e maçon. E pour no mi heɓira victoire. Haray no wonani lan kadi clair, inchallah, inchallah, mi gagnoto. D'accord. Haray mi hewri ko jama on fof. Hiwro président équipe on, monsieur Alpha Oumar. Hiwro ɗon kadi au passage, monsieur Malal Kanté, président association amen on. Haray hiwri ko communauté guinéen on fof. D'accord. An kadi, Balde? Haray min kadi, an hewri wano DJ Bela ɗo, hewro e président e Abdourahim, hewro wa Puuku fof. E ɓay nden ñande si Allah jaɓi, ɓe aray. D'accord. Inchallah. Ok. Haray lan hiwro wano Koto Sori toon ɗo Ñaare Tali. E Emzo wonɗo Ouest Foire, Abdou, e Alpha Sy, Yero Baylo, e Mouttaru Lamarana, e Ceerno. D'accord. E Sununu, e Sori Bari, depuis Ziguinchor, Mama Saliou, président jeunesse. D'accord. D'accord. Merci beaucoup, aray Jama TV, ko ha ɗo wonde ñarde émission men on lanni ha laaɓi. Mi salmini jama on fop, mi accali hay goto, mi salmini ɗo monsieur Abdoul Bambara, salminen encore Mamadou Saliou, salminen kadi, andi Mamadou Saliou, sa yi Mamadou Saliou, a wiye kadi Diariou, e wonɗo ɗo e takko Canal Face, en salmini mo moƴƴa moƴƴa. Salminen Mamadou Binta, ka Sere Sarrival, Boubacar Horeya, salminen Hadiyatou, ɓe fof ɓe salmina moƴƴa moƴƴa. E salminen kadi kala mo ndaaro ma, en tout cas, no décide, inchallah, samedi le 2 décembre, haray ɗen wondi e Bela Joli e association e Suusi Foli on kadi o lycée Kennedy. En salmini ɗum moƴƴa moƴƴa. E salminen kadi tawre ɓen Kolobani fop, lama on fop on salminama. On accaka kadi. On faami, parce que ɗon andi ko enen. L'association ji ɗi fof wano sa inni Grand Abdou Bambara, ara e Kouyaté Fass, kanko Bafodé, donc Samba Kouyaté, Balderi 25, hara ɓe fof no salmina, sa ina salmina Dalanda depuis Fass. Merci Hadja Dalanda depuis Fass, kan kadi mo salmina moƴƴa moƴƴa. Acca salminen kala tawaɓe sereji ɗi fof, mi accali hay e goto. E ɓe Risis Medina ɓen fof kadi salminama. E vraiment la weltani on. Lañi yiide kadi soutenance on Kajjata depuis Rebeuss. La yiide soutenance on kan kadi vraiment mo wakkili. Merci à Boubacar aussi, kala Jeyla, kam mi soƴƴata ɗon wonde, walla mi hirto ko joni mi adna ɗon maaro mi ñaami. Merci beaucoup Jeyla. Haray mi salmina kadi Mariama ɓeyngu an depuis Wakam. En salmina moƴƴa moƴƴa. Salmina Oustasi Doumbouya. Salla, en salmina Oustasi Doumbouya kadi. E weltono ɗen, en tout cas, kala mo annduɗaa hoore ma fewndo no tawa ka pottal fi ɓantal suusi fo résident à Dakar. Merci à vous tous. Merci. En e lendi 14 heures, 15 heures, Salla jaɓi. Ka Jama TV. Merci beaucoup.